Bandiraɓe musidɓe tedduɓe enɗam fulfulde en calmini moni kala ɗo woni kala inde muɗum e yettode mum. En podaninan e balɗe jawtude wondema en gar jewtuden e bandiraɓe ko fati e ngal ɗo luural hakkude Iran kaye Amérique. Ha e wargo ko ɓoyani Qassim Soleimani. So en jiiɗi famde tigui bandiraɓe luural labtugal hakkude Iran e Amérique ma en dutto e hitande 1979 woni 1979. Hitande 1979 filnitare mawde waɗi e nder Iran woni révolution yandini Shah joƴƴini biteɗo Ayatollah Khomeini. Ayatollah Khomeini e nder yiyande mum walla ni e nder fimde muɗum ene jaggui Amérique ko gagne mo ganduɗa hoorema wona poɗɗo yewtidede walla gagne mo fotani welnede. Ɗum saabi ha jangu walla otage ni waɗi e nder ambassade Amérique gonnoɗo Iran 56 Amérique naaɓe jagga daaha e nder Iran. Ko ɗum saabi bandiraɓe tedduɗe caggal ɗum Amérique sifde wonde ɓe mbaɗi hadde mawde e jottodiral ko ganduɗa ene yencina Iran to banggue faggudu muɗum woni sanction économique. E wiide Amérique ha joni Iran ene jokkodiri e terroriste en woni Hizbullah wonɓe Liban. Caggal ɗum kadi yeehi ha addi jangu e hitande 1983 to Campiége Amérique ina tuumi kadi Iran wonde Iran ene ɓaadi Bashar al-Assad. Cifodiral jafoɗon bandiraɓe gongal waɗi hitande 2015 woni accord de Vienne hakkude France, Amérique, Chine, Iran, Russie, Allemagne gam yo Iran dartin kutorgal nucléaire mate eɓe itta hadde walla sanction économique mbo Amérique fawno o e dow mabɓe. Caggal ngal ɗo sifodiral ko duuɓi tati pawti hen États-Unis yalti hen ha laaɓi Amérique yalti hen saabu tan ɓe natti yitade koye mabɓe e nder ɗum ɗon walla ɓe mbi ha hande Iran ene jokki e ko waɗanno ko ene jokki ha hande e kutorgol muɗum ganduɗa hoorema ko wiyete uranium walla pétrole. Hay hitande 2019 Emmanuel Macron gardiɗo leydi France yiɗino rendinde e sommet de l'ONU Iran e Amérique meɗeɓe joddo gam ɓe mbawa yewtidde kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum laataki. Holko artiri gulali ɗi e oɗo saaha e 27 lewru décembre hitande 2019 mo jawtuɗen Amérique najo goto warama e nder Bagdad e nder Irak kono Amérique tuumi wonde ko Hizbullah woni caggal ngoɗo wargo saabu eɗen gandi no mbiruɗen Hizbullah Irak ene ɓaadi Iran no fewi walla ni eɓe mbaddi e Iran junggo e fandu saabu ko ɓuuri hewde e ngaaluji mabɓe walla kutorɗe mabɓe ummortoɓe ko Iran. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonani balɗe ɗiɗi Amérique yani e ñiɓirde Hizbullah toon to Irak 29 bani Adam kawri hen e ladial e nder Irak walla ni mbiyen Bagdad. Kono holko saabi bandiraɓe ɗiɗo janguji foof ene mbaɗa e nder Bagdad eɗen jii hen gueɗe ɗiɗi ko adi foof Irak hande oɗo saaha ko leydi parwude so ɗum ɓenni gueɗel ɗiɗɓel guel Amérique e Iran fo inan potti e nder Irak. Ɗum yeehi walla lay ha addi wargo Qassim Soleimani. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hol gonɗo Qassim Soleimani e dabɓa nafoore tan Qassim Soleimani ko neɗɗo joom doole e nder Iran saabu ardademo doole mawɗe e nder konu Iran woni force al-Quds bandiraɓe so tawi on jiiɗi famde ko feccere hewde doole e nder Iran kono golle mabɓe ɓuuri yarude tigui rigui ko caggal leydi eɓe mbaɗa kala saaha ko wiyete intervention ngaji to Liban, Yémen ha e Irak wideɓe kay eɓe kapto Daesh walla état islamique kono e nder ngal ɗon kaptorgal walla haɓadeɓe Daesh walla état islamique haɗani kay eɓe dutti ha hande e sarde walla layde ko wiyete idéologie Iran. Eɗen gandi Iran so tawi haalama woni capital chiisme force al-Quds kañum e hoore muɗum ene dutti e nde ɗo fimde koɓe kaɓata ko e Daesh haɗata eɓe carora idéologie chiisme. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe horsuɓe
yeeɓiyankoɓe Nafoore TV. Kanko Qasim Souleymani o ɓuri wawde wonde mbiɗen koye Irak Bagdad omo heeƴi toon no feewi won joguiɓe yiyande ni wonde hay laamu gouvernement actuel mo Irak omo jeeya e daɗɗuɓe ɗum tigui rigui ko o tigui Amérique yooɓi fittandu muɗum saabu wiide Amérique naaɓe Qasim Souleymani wonno koye fewjude jango faade Amérique walla ni yande e intérêt Amérique. Iran to banggue muɗum holliti wonde kañumen koye mumen gaccirta noon haala ka joftigu wodat woni vengeance militaire. ɗum saabi ha yogue bandiraɓe men jalluɓeɓe hewɓe puɗɗi hulde e nder sa naati kadi e nder réseaux sociaux ji ha hande yimɓeɓe ene kaala ko fati 3e guerre mondial kono e yiyande meɗen raɓɓere eɗen cikki ɗum wona hunde weeɓore hande e oɗo saaha. eɗen cikki hande Donald Trump woni koye hollirde hoore mum, Khamenei e hoore muɗum woni koye hollirde hoore mum, saabu eɗen gandi États-Unis ko ɓoyata ko ɓe payi koye subgoji hitande ujunaje ɗiɗi e ndeɗo hitande ni nde gonɗen eɓe payi e subgoji ko wiyete élection présidentielle. wadde alay saago eɗen cikki e won banggue Donald Trump woni koye ƴewde bustude bilan muɗum walla ni notorade ha hande yidde sertude e adinoɓe rewɓe ɗo ɓe yidde sertude e Barack Obama seeɗa en gandi Barack Obama so haalama ko neɗɗo jamiyamo andira ko P kanko guilde o ari ko America first wadde e ko fuɗɗi daɗɗude ko foof mataw ha hande omo yiiɗi tigui rigui hejje e nder présidentiel garowo. Kono kadi holko mbiɗen 3e guerre mondial weeɓata saabu alliéji fonnoɓe ganduɗa hoorema no wiyete fonnoɓe yalmidde ɗum fonnoɓe jinggude fonnoɓe hettude banggue ha ene ƴorɓo kañumen koye mumen kulliti wonde ko jaam jiiɗi ƴeewi France en Russie en e waɓe noon so wona Israël kañumen kay ene jonni tigui rigui ko Amérique waɗi ko e wargo Qasim Souleymani. wadde bandiraɓe ɗo golle ɗe jarata inchallah ma en gartuɗo kadi e dabɓa naforan kadi pacciran bandiraɓe e kala ko wawi kewde e nder dunaru Baba Adama en gasa wonde taw won yiyande nde joguiɗen hen en gasa wonde taw won keeɗiɗo to kañum